اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. Min salmini musidal Fuuta Jalo. Min salmini duɗe Fuuta Jalo. Ko barki Allah e Fuuta Jalo min woni ka ca'e. Alhamdulillahi Rabbil Alamina. Hannde ko nde ñalaande ɗo weetani en. Enen kadi sabboɗen ko men kon. No maakiraa non, min e Alhaji Usmaani, ko hikka waɗi duuɓi 52 ila mi Allah hollindiri men, min yarlondiri. Opérateur économique en fow salmini musidal Fatako ngal, Tuge, Fatako. Ɓe salmini musidal Fuuta Jaloo ngal. Ɓe salmini kala julɓe seeniiɓe ɗo. Ko aaden mo men yanngodi, mo men hoolondiri, mo men huuwondiri. Men waɗidi jihaadi ko fewndi e aduna on kon haa hannde, kamɓe Allah ƴettitiiɓe. Awa men anndinii on, men maraa ko men waɗindiri hakkunde amen. Si tawii no woodi ko men waɗi ɓe, ɓe waɗi men, meɗen yarlori fii Allah, men anndaa non hikko ɓe waɗi men. Menen kadi, si tawii no woodi ko men waɗi ɓe, haray meɗen torii musidal maɓɓe ngal yo en yaafondir. Menen non hay huunde e aduna alaa ko ɓe waɗi men. Si tawii no woodi e nder majjondiral kadi, men yaaforii ɓe fii Allah e Nulaaɗo. Men salminii duɗe meɗen ɗen. Si on yi'ii meɗen heɓude sifa ko miran ko o waɗani en ɗoo, ɗum ɗoo ittanii en hersa e nder aduna Allah on fow, kala hewtuɗo ɗoo. Si ɗum ɗoo kadi waɗi ko duɗe ɗen waɗi ɗum, ko du'aaji mooɗon ɗin men jokki men ka men woni ton kon fow. Awa ɓayru alaa ko wawɗen si naa muyɗe Allah ɗen, en torike Allah, e yo Allah hinno mo yaafo. Yo Allah yaafodu mo e yaafaaɓe. Yo Allah okku mo aljanna e neema mum. Ñande wayten no wayi Allah rako en yaafaaɓe. En torike Allah, mawɓe men wonɓe ɗoo ɓen, en torike kala Allah okkoren battane ɗe Allah okkori mo ɗoo ɗen. Barki ko waawi e ko jogii kon. Barki saykuuɓe men ɓen. Barki saykuuɓe men ɓen. Barki duɗe men Fuuta ɗen. اللهم رب صل على محمد.